Assalamu alaikum hettiyankoɓe e yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. Hande min dañi ko weltare huccide e moɗon addande on ko hesɗi walla mbiyen addande on newonel moɗon e hande oɗo ñalawma julde. Ko weltare noon min dañi caggal nde min calmini mon onon fof goto fof salminago teddugo goto fof juurama sabu ine anda tampere moɗon e yidde moɗon en mo mbawi ɗum horsinde o Ayaw moɗon Pindi TV. Ɗum saabi saaha fof Pindi TV ne ina waɗa ko wawi fof ngam ruttude won teddugal. Onon yeɓiyankoɓe hande min gaddani on ko ndewonel moɗon. Ndewonel o noon oɗon gandi balɗe 29 oɗon jaade lewru korka. Lewru korka ko ganduɗa ko Pindi TV addanno on ɗum. Oɗon ji artiste ji moɗon ganda oɗon jaadanno mumen gese mumen ene keptina no fewi ene jaada ñande fof e Pindi TV. Hande noon mon jaade mabɓe kadi ɓe kalana on ɓe gaddana on holno ɓe gurdi lewru korka, holno ɓe gurdi ɗiɗo sketch uji, holno ɓe mbaɗi haɓe darni ɗum ko ganduɗa waɗi fayida kono kadi yiyama ne notama walla yiɗama e ha wiyoɓe mbimami fof jaaɓi oɗo sketch. Ɗum ɗon noon hande bani mon debbo Aissata Ndiaye yadata hen ebo jaaduno ɗon e lewru korka moɗon baɗuno Amadou Diallo baɗuno Kalidou baɗuno mo ganduɗa woni Binta e joom galle muɗum Ceerno Modi. Ɗum ɗon noon on nani Ceerno Modi kam koni tam kañum wadde noon en mbatta sona tottude konngol mo ganduɗa kanko woni Amadou Diallo Seydi Diallo. Alhamdulillahi rabbil alamin rabbi israh li sadri wassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin. Mi salmini ɓiɓɓe fulɓe fof yeɓoɓe Ayaw Pindi TV ha tengte yeɓatnoɓe lewru korka Pindi TV. Mbiɗa salmina wonɓe diaspora e wonɓe julde Baba Adama fof. Mbiɗa salmina bandiraɓam artiste ɓe kawɗumɗo e plateau he wayno neɗo wiwere Binta Thioy e Kalidou Ndiaye han mbaɗo présenté émission o e technicien ji men wayno Samba Diobé ayo soko lawol. Noon tigi caggal ɗum ne on keɓtini hen banam gorko Kalidou wuttema yuɗi. jarama alhamdulillah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so jetti nene en jetti baba en jetti ceerno men mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass kono en jetti kala dowo e Pindi TV en jarni en mbi yo jaam Allah woni PDG men Daouda Moussa Dia le Lion Rouge min wimo le Lion Rouge en calmini kadi Amadou Diallo Binta Thioy ceerno mon jooɗiɗo ɗo en calmini noon mention spéciale Samba Gueye mention spéciale Samba Gueye annene Aissata Ndiaye salminama en calmini kala jeeɓowo Pindi TV kala jeeɓanoɗo kadi lewru korka gonɗo France États-Unis kala tubaaɗo monde on calminama on juurama on mbiyama yo jaam Allah woni mon Aissata Ndiaye. Noon tigi caggal ɗum ɗon on keɓtini hen kadi mo ganduɗa kanko woni Ceerno Modi ceernam mi wima cohlumi tan ko hokkede ko kalduɗon en naani ko ala probléme on gokke duwaw sa wi Ceerno Modi a yettoɗa Aydara Karara tanum nelaɗo won ɗo noon tigi Aissata Ndiaye mi salminima no fewi mi salmini kala ndaro Pindi TV mi salmini kadi min min yaaduno e lewru korka o min jii partage uji maɓɓe ɗi e vie uji maɓɓe ɗi fof machallah mi salmini kadi équipe technique o mi salmini Samba Gueye kono Kalidou wi ɗum ni mention spéciale l'infatigable o tampata ko machine Samba Gueye tampata ko machine l'infatigable noon wiyetede France mi salminimo no fewi mi salmini mi salmini doom ndem Amadou Diallo e Kalidou Ndiaye mi salmini kadi mon amouram no fewi hande mi salmini on tabalo yooɗi machallah so taɓal ngal jiiɗu ɗum fof ma fam ma andu hande jobjoɓɓe sisiɓe kam beltima jani julde kam ko ñiiƴe moɓɓe tan jiyete ɗum noon ko ɗon ndeweten tan garene joom suudu maɗa joom suudu ma mo ganduɗa a holli ɗum yidde ma Binta Thioy bisimilla ma. Assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini mon juurima ñaguimon Allah moƴƴere mi salminima mi salmini seram mono wuuram ceerno Modi
Namande Kalidou et Amadou Diallo, on termine avec fait et comme Bikora et master spécial à Samba Gueye, franchement parler. Tawalo non yodi machallah. Non tigi tawal ngal kam on beltima hen. Ɗum noon on paami tigi gareten koye ko ngannduɗaa yete yiɗama jabtama goto fof no wirte ni jabtama positivement ko yidde ngannduɗaa yete ha joni aɓe dañi ɗum e nder Pindi TV ɗum noon caggal nde min mbaɗi on julmo wuuri caggal tan nde min mbi on amin jarlo amin jaafo kono kadi amin ñaago yon jaafo en minenne ɓe ngannduɗaa ngoni darotoɓe amin kaala ɓe no mbiyete ñande fof sabu saha ɗemngal ne taato ko ɗum ɗon noon saabi ñande fof neɗɗo ina ñaago no yaaforte sabu to neɗɗo gañata neɗɗo ɗo tinata ɗum noon Amadou Diallo on jeeɓama e ko ganduɗa ko kañum woni lewru korka gadduɗon facette goɗɗo ko heewi yiya hen gadduɗen hen ko heewi mo ganduɗa ko toɓɓe ma en gar hen ma en jewtu hen yiyama e nder lewru korka holno gurduɗon hande lewru théâtre moɗon walla mbiyen épisode uji ganduɗa on gaddani ɗum yeeɓiyen koɓe Pindi TV. eyyi alhamdulillah min weltima e question ma o eyyi théâtre lewru korka ndu ko pulaar wiyata ko dental wawi toon dental ɓuuri ceera min gondi minen artiste aji ɗi e technicien ñam ko hen Samba en minen foof e kisma en minen fof min lendi min jooɗi min miiji kadi ko waɗa ɗo e lewru korko guila fuɗɗode haa to joofiri ɗo ala hen ko winda ko minen jooɗi e nder koye amen min jewtidi ñande fof min jewtide hande hokko poɗɗen wadde min jewtida min jiito laawol ngol min duga heen min tikkodira heen min mbaɗa fof ko yo feew min mbaɗa jam kadi min gatti min ƴeewa to min kalna kadi min jokkita ɗon ko ɗum rokki amen hannde réussir kadi e dow ɓiɓɓe fulɓe ɓe kamɓe yeɗɓe ɓe mbaɗi partage mbaɗi commentaire fof ko kamɓe noon amin mbawno wadde wela ɓe mbasa yeɗɓe amin mbawno wadde rewa laawol ɓe mbaɗa commentaire uji ɗi mbelani kono alhamdulillahi rabbil alamin jaccoto gonɗe Allah ko Allah rew ɗum laawol ko Allah moƴƴini noon moƴƴat eyyi min kam ko ɗum puɗɗotomi haalde hen addataɗa noon tigui ha joni tan koko ganduɗa paranaka koko ganduɗa defaka sabu hande ina yewtinde sketch uji ma defe balde ko wayno waɗe répétition e ko waynon foof kono Kalidou yiyama lewru korka o on mbaɗani ɗum préparé beele nde mbatton ɗum tourné nde muusino e banggal moɗon eyyi Moussa par ce que kala mo ganduɗa heɓade tan Moussa comme no Amadou Diallo wiri ni tan en calmini hen de passage kisma e jiimo ganduɗa kankone koye scénariste o jeeya jiiwone Alaji Mali kankone o salminama no fewi arande banggue goto Moussa banggue goto Moussa tan kala mo ganduɗa ko métier ma saɗa waɗa ɗum Moussa tan banggue Moussa woni hewno yimɓe tournat korka ha para taw korko sowata wade taw so korka ari tan waɗete diffusé mais oɗo ko tawno amen projet mo ganduɗa ko série Galle Amadou emin tourno ɗum ari noon hawre korka ka yettima te téléspectateur uji Pindi TV kamɓe jeeyi Pindi ɓe mbawa jooɗade taw korka waɗani yo min mbi tawde korka ka ari yomin mbat pose Galle Amadou o seeɗa min kuccano korka ka ɗum tawi noon muusi surtout e kamɓe ɗiɗo ɓe woni Amadou Diallo e ceerno moni muuse maɓe par ce que jeu o fof koye kamɓe woni teɓe koorat eɓe joor ko ɗum noon mbimi onon no tournirtomi mboɗo yurmimon par ce que jeu o fof koye kamɓe ɗiɗo tan woni ñande fof ko kamɓe jaltata ha para no ɓe mbaɗa hen hoorɗe ɗum tawi affaire o Moussa kono alhamdoulillahi rabbil alamin par ce que neɗɗo kala ko mbaɗɗa taw aɗa yiiɗi ɗum tan Allah waɗante hen suttore te kadi Allah no rokki amin Pindi jogui matériel équipe technique o nan ɗo tournage o ko muusi ko fof Allah waɗat hen dal suttore ko ɗum tawi Allah waɗi hen newuyata alhamdulillah noon tigui ceerno Mody koye ngal ɗon banggal garani sabu tournude e lewru korka no wirani yiyama saaha foof théâtre uji tournete ko haade lewru korka so lewru korka ari ena fawe par séquence ngol lawol noon ƴewtinama koye nder lewru korka mbaɗɗon séquence uji ko hen mbaɗɗon répétition ji moɗon ko hen ligguiɗon liggey moɗon ha dañɗon ko mantini ko wadde muusino e banggal moɗon eyyi nde muusino seeɗa musango hen nak min nde wiɗum wowtude te korka wona fof min tourné korka wonko min puɗɗi tournude avant korka ta ƴeewi won séquence uji ganduɗa min ñama hen ɗino ko avant korka way ta ƴeewi ko timmi séquence uji tableau ji nayyi walla épisode uji nayyi min tourni avant korka way ko heddi ko koye nder korka min tourni ɗum banggue goto a tampat way ta ƴeewi ke ɓe mbaɗata ɗum tan a yejjita tampere ma quoi a faami
sabu yo leñol welto e aussi kadi comme ñiɗi ko sa waɗi tappe a nani leñol gongo tan mbaɗa tappe nana pula ɗum noon woni ambition men ni noon tigi ko nawde tan ha joni ɗemgal Pulaar yesso koyɗen koyɗe Pindi TV dari kono ɗen koyɗe kadi jaɓanmi notitade Binta noon holno gurduɗa ɗum wondude e Amadou Diallo wondude e baɗono hande ceerno Moody e nder galle joom galle maɗa no gurduɗa lewru korko Hey, Aïssatou ko miɗani ko gonga musi moom surtout min bangam musi trop parce que a waɗat écrasé tikkaga yiwitno cika ɓe jiɗama mais ko ɓe jiɗama ko jaam par ce que min premier no garmi waɗani comprendre ay jomuma écrasé fimaga duuga mais hayta ko yidde wadde no mbaɗa franchement hakkude joom gallam ceerno Moody e Amadou Diallo a janata tan fa noon tigi haɗa mi mbiɗe oɗo wayi emin yimɓene jimani mais o debbo de ko debbo galle bawɗo suyde lol muɗum mais haɗam si tampide ko noon tigi mais ko ɗon kam min puɗɗima alhamdulillahi bisimillahi rahmani alhamdulillah min gayni alhamdulillahi rabbil alamin noon tigi mais kam alhamdulillah machallah eyyi ko noon wadde oɗon mbawi faɗede kadi lawol gongol ko wona e galle Amadou Diallo jokkude ɗum ko ganduɗa on puɗɗi ɗum waɗi fayida eno wayi yiɗede ni ene wawi faɗede tan on pawtata ɗon koyɗe moɗon so korka arti kono gattoyo inchallahu taala gurdana cellal yo rokken tawede min ɗamini kadi artude e facette goɗɗo noon tigi min ñaagi kadi ko ɓuura welde oɗo noon tigi momin gartoy ɗo inchallah min ñaagi ɓuura welde o ɓiɓɓe fulɓe ɓuura yitade en koye inchallah de haade mi wirtade ɓe kaali joni ina muusi tournage o no mbaɗuɗa e piggal ngal e séréer o min o kay wona séeréer min kam fini boni heewi ɗum kay omoɗo yalti golle fii kam séeréer moɗo fii kam séeréer o fii kam kay aɗa o bindata wonmo fiyade joni ɗum holko addi ɗum ka deeƴani walla ka toñowo eyyi komi toñowo kadi komi wawa hay ɗum mbawaɗo toñowo eyyi ɗum kam ataw ko nattu tan no Allah fayi ka toñowo a wawa hay ɗum ɗon hawnima kono mbiɗa wawi seeɗa kay koto pimi momoɗo e leydi kay min ko kala momoɗo leɗɗi ɗi fof ko goto ferguidi Kalidou ha joni tan koye liggey o yiyama oɗon ndendi ko fijirde ko jalede e nder Pindi TV ha fay e liggey moɗon ganduɗa oɗon daña ɗum e wondude e mo gorko mo ganduɗa tampanta Pindi TV kala nde fugga walla kala nde suuta ummoto woni Samba Diop mo ganduɗa ne waɗi liggey mantiniɗo nanɗo Samba Diop fof sikka mataw koye MDA ko Halpulaar tawa Samba Diop komo ganduɗa daraniɗo leñol ngol Samba Diop komo ganduɗa ina liggo saaha fof wadde liggey mantiniɗo o jaɓata ɗo Pindi TV heddoto caggal ɗum ɗon mbeɗe fawi hen hitaram mbeɗe yi ɗum ñande fo ko Pindi medium kanam Pindi na dépassé fi tan woni konngoli makko ko noon tigi a haali neɗɗo goɗɗo fayida hono Samba Diop aɗa anndi Allah ƴeewonde ko welo ɗum tan waɗa ɗum hannde Samba ko faaro e ndeer Pindi no Daouda Dia woniri faaro e ndeer leñol ngol noon Samba woniri faaro e ndeer Pindi ko mbiyatmi Amadou Diallo tan mbimomi so Pindi dañino yimɓe tato waawi ɗum Samba tan hande men jawtat ɗo par ce que ko ɓuri welde woni il travaille beaucoup woni ko liggoto te ɗum tan hande noon aduna o tolni parfois mbi o welani ƴijam nangam mais ko liggotoɗo way noon ɗum tawi hande kala production momin naati mo won pinɗaw ma tournage o yaw ma tournage o rew lawol ɗum ko rokkata ɗum woni daña technicien walla réalisateur mo ganduɗa ko hinere makko kanko o fawi hen kanko kala ko yiri tan ko réussite pin to o yira ko ganduɗa hande wona qualité hande bien vrai daaɗo nan waɗa hen moyeji makko fof on kam pawno appat maso mayen ngare makko mais hande so waɗino moyeji makko kadi o ala juuɗe moƴƴi ɗi o fori walla ala équipe technique moƴƴo hande yahata ha korke ceerno Moody Amadou Diallo ƴette meilleur korka par ce que enen wona enen mbaɗi ɗum meilleur kono ko fulɓe mbaɗi ɗum meilleur hewɓe mbaɗi korka noon waɗɓe korka ɓe fof machallah ne weeli no yuɓɓi kala artiste pullo baɗɗo korka ma ne weeli no yuɓɓi kono korka Pindi TV o Amadou Diallo ceerno Moody woni meilleur ɗum kam wona enen mbaɗi ko Allah waɗi par ce que wi toon ɓuuri hewde yimɓe ko on korka ɓuuri waɗde sollicité waɗi ko wiide alhamdulillahi rabbil alamin wiiɓe kadi le meilleur reste à noon tigi korka wona tan ko émission korka o jaɓa e Pindi TV ko Pindi TV e hoore muɗum
fulɓe jaɓi Pindi TV e hoore muɗum fulɓe ƴetti nani ɗum e ɓerde mumen kono kadi kañum ɓe tambi ɓe mbi ɓe jiɗɗinta leydi te noon ko ɗum saabi saaha fof Pindi nani tampa kañum ne Pindi nani waɗa ko wawi e ko wawa ngam leñol ngol ne ɓuura weltade e saaha fof koye ɗon gareten ena tan yiya liggey moɗon de waɗi fayida kono kadi liggey moɗon koko ganduɗa hande yete oɗon darni hen koyɗe no fewi holno mbaɗɗon hande ha ko nanguɗon ko on duttaki hen caggal kono kadi kala ɗo noɗɗo ɗon ko waɗi hendu fof ko wuli fof mon ngar jaaboɗon Pindi TV Aïssa aɗa andi Pindi TV minen avant tout d'abord komin élément ji Pindi TV minen koye nder Pindi min goni hande ko jofoe ko jinne bugue Dakar ko yigda neɗɗo kala sa yiɗi Amadou Diallo walla yiɗi ceerno moƴ so Pindi yiiɗa waasi sabu ko toon min goni o saaha a faami te liggey o no musani aɗa ko tawi natnane kalino haaloɗum aussi technicien uji no dari a faami aɗa andi won production jiyata an so waɗama no technicien gon waɗana gon ƴettiram ni ɗum noon ko tampere wawi minen alhamdulillah rabbil alamin min kaari koye suudi a faami ko yoɗoto ko e ko welata ko koye technicien uji ko wiyete ko casuji koye technicien uji way kawta kam alhamdulillah ko Nama Diallo wini noon minen min ngala koyegal caggal ɗum kam yo lawɗe leñum koyegal caggal min ngala ɗum yetore Allah jeeɓi noon tigi Binta ɗum woni laawol gotol aɗa jeeya hen eyi no wirni ko gonga wirni welanda par ce que ngara jiyani a jogani persa wala e xeeƴa franchement ko hunde gandanɗa hoorema ko wiide machallah noon tigi voilà holno koreji ma jiiri hande jeeyede ma e émission oɗo mo ganduɗa woni lewru korka walla mbiyen sketch uji lewru korka ɗi non franchement wala affaire o bettuɓe sah no ɓe jiiya ɓe piini ɓe ɓin noon min ganduno par ce que a waɗi osé gonga no ngari ɓe piini hay tara mi wawa hay tara mi anda mais kala no ngarmi tan naami piini inchallah jangi ko heewi kadi mi andi ko heewi kadi piini dal machallah ko yeeso tan faya noon tigi Pindi ko yeeso tan no faya Pindi saaha fof ko noon Pindi ko école Pindi ko ɗo ganduɗa ko galle jaññuɗo galle mo ganduɗa ƴeewani mo pular mum latti saɗo sinno ƴeeweteno komo pular mum latti mi jewta ko ɗo hande bo hande ƴeewaka juddu jeeri emo wona juddu jeeri sabu sinno ɓe cuɓotono ko wonɓe juddu jeeri mi jewta ko ɗo hande wadde ko Pindi way noon ko Pindi daringal ɗon koyngal ɗum fof ko tan wiide goto fof yo ar jeeye hen enen fof sen ndendi ma Pindi yaar yeeso noon tigi Binta Diaye hande koreji ma a holli ɗumen facette goɗɗo e Binta mo ganduɗa ɓe keptinano ɗum e ma ko ɗon ndeweten min garay keptinaɗo Pindi TV Amadou Diallo ha joni tan e ñalawma moɗon julde korka hande noon Amadou Moussa nanayi Sara Tokaram bébé Aïcha e Sara Yumum ɓeɗa ndi amono Diallo tan hande ko ɗon noon ndeweten Amadou Diallo hande yete Pindi TV ummanoki on kaali ɗum naani ummananoki ko ganduɗa kañum woni hande lewru korka joɗima andi lewru korka kat so Pindi waɗanaka hunde ma wot ko ganduɗa yete ma usto e yeɓiyankoɓe walla yeɓiyankoɓe beltotako saabu saaha fof woni koɓe padata e moɗon e ngal ɗon banggal ɗum saabi mbaɗɗon haqqe dole moɗon onon fof darani ɗon Pindi TV kono kadi dari ɗon ngam leñol ha darnoɗon lewru korka eyyi alhamdulillah eyyi minen ɗen jaata ɓurde lewru korka umminaɗen tourné lewru korka non amin ko tourné galle Amadou nde min goni tourné galle Amadou ha korka seɗɗiti heddi bisiri balɗe tati nde technicien ji Pindi gandi Pindi no waɗanno lewru korka hitande fof so joni on mbaɗani nden ɗo hitande ma addu ngakkande walla yeɓiyam ko Pindi TV ma dañko muusi ɗumen nden ɓe pelliti wadde lewru korka ɗo en gandi galle Amadou nden won noon min naatan lewru korka ɗum tan mbimam lewru korka ndu ala scénario min jooɗon minen en ji en alaji en kaali en ceerno moɗen Samba Gueye en Neya en Mahamadou Oɗo en Samba minen fof min miijo min mbaɗi lewru korka min dartini galle Amadou hende yontere fawta Allah waɗi kadi mais woyi joom galle on waɗi hen jungo mum no feewi ɗum waɗi min mbaɗi réussir eyyi mi jettode goɗɗum noon tigi kaali ɗum ko mbawɗon wiide amen hannde eno lewru korka jaaborani sabu min
mi yehi ha Guédiawaye réseau ji ɗi télé ko ba jimi mon hen mbimi ijam ɗum de ko minen jeyi koko ganduɗa yete hande fof koko hollirta tan jaɓama kono kadi yiɗama sabu réseau ji ɗi hewno yeedi hen ko théâtre uji koko ganduɗa ko jolfe haalete hen so yeehi ha Pulaar o ine notto hen koko ganduɗa yete liggey mo ganduɗa hollama tigui jaɓtama eyyi aɗa andi Aissata Ndiaye aɗa andi sketch belɗo walla production belɗo aɗa andi ko waɗata ɗum daña kalis baɗo alhamdulillahi rabbil alamin PDG men Daouda o wiyata kaali ko mbiɗo mi waɗa ko ɗum production sohli ɗum ko goo ɗiɗe ɓen ngel daña waawɓe wadde ɗum woni métier mo ganduɗa koko tigui machallah sa yeeɓi Amadou Diallo yeeɓi ceerno monde maɗo ɓe koɓe mbaɗata ko eɓe mbawi ɗum troisiéme chose daña équipe technique dari taw wona caméra e gotel tan joguiɗa ala taw caméra ji nan dari personne ne waɗi normal lumiére no waɗi normal ay ɗum sa heeɓi ɗum fal force a waɗat production mo ganduɗa so yardi tan yimɓe mbiyete gonga ko ɗum o saabi hande production korko rewi lawol te kono Amadou wini paranaka parogol ganduɗa ko lelani miija jamma e ñaw subake kikit ala yimɓe kumtata tan to résidence amen so min kumtata tan alors komin fuyɓe noon a yiyat ɗo mo ganduɗa wowano hunde kilim Hubo kilima perlelo sudo. wona résidence to somo aɗa dawro no gonɗi artisteɓe heewɓe min kuɓa kilip min cuddo ha wela min jippo seese wono wisde fof ɓe ngara ɓe bertan amen komin gowani komin kumto hamin kala wadde gonno ɗon koye nooso tiri komin fuyɓe noon wadde feeñi komin fuyɓe on gari onon yimɓe ham koorat ne gasa kono ham onon ndiyani e mon ɗum ɗon ala somo alhamdulillahi rabbil alamin ɗum woni ko mbinumami somo nde tabal ngal orna hawi pelaki mbimi est ce que min gono ko humtade fotum sabu no cati ami kono hande min kumto tabal ngal orna hawi ayde pisine no waɗi sarama pisine woni sarama gueƴe woni sarama ɓen pegge gueƴe piya sarami wadde Seydi Dia ɗum Seydi Dia le lion rouge infatigable ɗon fof no kakata ɗon seeɗa Aissata Ndiaye par ce que souvent sa wi Daouda Dia tan ɓe mbiya ɓe ɓen kala Daouda hande saɗa yeeɓa RTS aɗan koɓe mbiyata Racine Talla Racine Talla kala mbaɗo émission wi mbaɗo ma centre Racine Talla yeeɓowo TFM mbiyata ko Youssou Ndour yeewo TFM wi ma centre Youssou Ndour ma centre Birane Ndour sen TV wi buga sen TV wiye Bougar wiwima 2S wiye Elas Ndiaye gasi RDV wiye Ben Bass yo Allah yurmum yaafo Walfadjri wima Sidiaɓe joni ɓe mbiyata ko Cheikh Niass pourquoi Pire TV so wi Daouda tan yimɓe jiiɗe rendude leydi yasama mais on question hande jogui pourquoi te o waɗa ko ganduɗa scénario ɗi ɓoyiɗo wonde wonɓe yiɓɓe waɗde théâtre ɓoyiɗo wonde minen min ɓoyiɗo wonde hay goto yettanade gayis ɗum waɗi Anda tawi moson. ceerno goɗi woni no maso joni mosoɗo min buusi joni kanko ari o wi ko jiɗɗon min mbiyo minen a wawa ñande fof aɗa itta 500 000 aɗa rokka amen kono waɗat amen production o wi gadde scénario ji mi luwa galleji mi waɗa mi ƴetta jawɗe mi waɗata mo liggoɗon o waɗi ha hande kala sen YouTube pullo gonno ɗo kadi waɗi série noon tigi fuɗɗi ɗum ko Pire TV fuɗɗi ɗum ko Daouda Dia joni pourquoi minen somin mbi a jarama Daouda Dia tan ɓe mbiya eɓen mbiyatama mais c'est normal eɓen mbiyamo a jarama hande eɓen mbiyamo a jarama janggo ɗum ɓe kaldirte e téléji goɗɗi jarama Daouda minen mbi merci Daouda Dia tenkiw Daouda Dia yo Allah waɗanima barke Daouda Dia ɓe sigat ja ɗe ko ɓuuri hen welde ɗon gaynoronde mina ceerno moji télé ɓe min gonno mi haalata inde somin mbaɗino émission ko 2000 francs min joɓete kalami koye télé am 2000 francs min joɓete min juppatono ko 1 heure du matin mina ceerno mondi min ndewa tali mon min coode ɓoccode waɗo jettata ɗum giftoɗo ɓoccode pasnade ɓoccode pasnade o jettata taxi min jettata taxi ala joɓetenode 2000 francs pour le même jour mimin gari min joddi e Daouda Dia contrat no wonde amen ko million o totti amen biddi ay wallahi koye télé min kaala ittudoma e 2000 namma e million imagine toi ça après noon wona minen tono waɗi oɗo korko kala mugiyanke gonɗo e leñol ngol hana mumi tinani hakula sana mumi tinani Daouda nerdimo sukara korko woni noon liggotode piini walla juuɗe e piini walla juuɗe banggue goɗɗo ko haajata kala tan mugiyanke mbimami de o nerdimo sukara korko ma ɓarne waɗe mbiye dia Tale, mais wonko ganduɗa
man il faut kalen yimɓe voilà noon tigi ceerno modi hande yete yiyama hande facette a wiyatake facette goɗɗo ko tawetenoɗa ko hen tan tawaɗa walla ko hen notitiɗa kono kadi yiyama duyoji ganduɗa yete ko kesi saabu wonɓe ganduɗa a jiidi a meeɗama to juuɗire moɓe hande yiyama on jiidi sketch on liggodima holno waɗi holno wayma eyyi aɗa andi ko tawi question ma no weeli kam liggeo sattata hen ko sikke sabu neɗɗo so liggiɗo e mo gandanɗa kanko ɓurma forde musata ko Samba Gueye wiyano piindi ko wiyano ko binta languta hono laafaka laafaga ne gelle hande ko ñalawma julde noon hande ko ñalawma julde noon tigi aɗa andi min heureur goto om no waɗi kam jiɗɗo laawa ke hew cikkam babiraɗo wona babiraɗo aydi boyi fof cikka kam babiraɗo walla no kalide goppiti kam tawi miruji comme boyto o anani eyo liggey ma Amadou Diallo ko tawi liggey o weeli mi lammuta a faami hatta aussi wonko Allah waɗe yam wawi kanko ko doyen naka iɗino men suuɗoni ɗum kanko wema n'est pas eyyi sinno ko balliɗi kanko iɗi kam e aaro a faami woni neɗɗo mo ganduɗa mi ɓoyɗum wadde chiffre bettini moom a faami hande Allah walli kam hambattu mi liggitade e makko weeɓat sabu kala to waɗi battere mi coupe somi waɗi battere o coupe ɗum liggey o machallah noon tigi liggey o feeñi waɗi fayida Binta an no mbaɗɗa ha jettiɗa e piiji boyi rande ɗamol piini no aɗa joni artisaji fof noon jiɗe ko nande piini welani ha welani noon awon noon way ko ɗo affaire o woni latte weeɓani kam ko wawidemo seeɗa c'est à grâce e Amadou Diallo hande min cikkunoɗo Binta hande walla min miijo jour momi arno winade ko wiide piiji ganduɗa piide min meeɗa yebde koye suuha tan baddalnomi ga est ce que suuji hay goto annano ham mais hande yetti Amadou hande mo wax digi yalla mi yetti Amadou no feewi par ce que Amadou ittema liɓɓere addema leerowal kadi mi wawi yebdema sono chapeau à lui franchement parler c'est un gars très cool Amadou dal ko neɗɗo kadi baɗa ouverte waddi hirde noon ala ko moƴƴere nden so waɗini mo moƴƴere haɗa moƴƴere de Amadou dal franchement parler kadi min ha ganduɗa hooram nenamen wadde kore jamin ha woni France en jiyamen kadi ay Binta boni ay waɗini dedet par ce que min mbaɗa andi ko mbaɗen comme cuuɗe tesset hay dara mi kono tigi aɗa andi banggal artiste yaari noon saaha fof so neɗɗo yalti télé walla caméra ji kuccitego ɗum ko way noon tan haalete kono noon goto fof ina andi hoore muɗum wadde Binta hande holɗo lewru koor ka nawma lewru koor woɗɗi nayam so woɗɗi nayma ɗo woɗɗi France kay iPhone o woni iPhone mo nanani o machallah mi heeɓi riyaji heeɓi ordinateur uji memi iPhone aji comti masa ɗum fof koye facilité ɗum fof hen jeeya c'est grâce à lui walla mi wimo sappoɓe on ko ñimmen haade seeɗa Amadou Diallo e kaɗim ɗum ko déclaration ɗo joni ay sa waɗi ɗo série tak kala noddoma numéro de ko namdoma an tampat aɗa tan yimɓe kala soɓe skalata ɗum an tampat jiinoɗa numéro binde ha tottama numéro binde nemɓetaɗo nani kala nodduno ɗum no binde yejjiti Amadou Diallo yejjiti ceerno wattiyede numéro voilà numéro min mo ɓittoɗo ɗum numéro ɓena henne nombata wiya ko totta numéro binde mbinta numéro mum tan joni jogui numéro yala andi ni kam mi tabbi noon tigi Amadou Diallo haaluji mbaɗɗi fayida haalama ɗo fatude Pindi TV fatude ko ganduɗa kañum woni liggey moɗon no yarata collaboration moɗon onon e nder koye moɗon no yarata kono kadi mi ko namnimi joni tan ceerno Mody ko ɗum namdoto mami liggey moɗon onon ɗiɗo holno wano sabu so heewi sa yeehi a arti piyeɗa ha tampa gara ko version goɗɗo tuttita eyyi alhamdulillah kono ceerno Mody wini tan ala pour momi wawata nata o yankini tan ko ƴettigere ɗo mo watta hen kono e minen ɓeɗo jettoɗe godani Allah wonno Allah waɗi ɓerɗe jiiti ɗum nde kala komin naati Allah totata min aɗa ɓe mbi unoɓe gawdo so cuuɗodiri naafi ko unata ko ɗiggata inen noon min cuuɗodirani koye amen kadi amin jetti Samba joom Pindi TV o yiɗa haale kono haalata kala neɗɗo ɗo koccumi gardumi
billahi wallahi o jaggal binde en ɓeɗo fof ɓe ngandumi kanko Samba jaggi juuɗe Samba par ce que affaire somi addiri nan ɗo yen hono non o wonata ɗo ala gandal kono kala mo nganndumo jaɓat ɓe indi mi defat ɗum noon waɗa kanko no fewi arsaji kewɗi o wiyata kuƴe lubbonmi sani darɗo baax ɗum noon kadi amin jettamo kadi minen ɓe kala komin dañi piini ko Allah e makko o mandi valeur artiste kadi omo wawi ko waɗa ɗo piini hannde to yettiri fof Allah e makko dawno mbaɗen joni ɗum e fof kono saɗa finance kalis no finance tawa no bonɗo télément ñaata hay fof so tedde ndewi bon niveau ko Allah e balle makko kanko e technique makko fof ɗum noon kanko emin jettamo banggue neɗɗo ngannduɗo fof mbaɗamo jaggal ɗon tigi holno mbaɗon hannde ha théâtre o yiɗa so fawama tan haɗe yaade hay nokku tawata ko yiyama waɗi vue uji ngannduɗa yete wawata hay limede limore ni mata waɗa ɗum dépassé holno mbaɗon hannde ha mbaɗon réussir ɗum ɗon eyyi min mbiyaɓe fof gueɗe Allah fof min duttan ɗum koye Allah jomiraɗo subhanahu wa taala leñol fulɓe no jiiɗi Amadou Diallo no jiiɗi ceerno moɗon no jiiɗi kallillaji ɗum noon min dutta ɗum ko Allah e leñol ngol leñol ngol jaggi hen kono minen haydara min mbaɗani fof ko gueɗe Allah tawde jaw waɗi finance min tifi télémo kono pour ɓe jiiɗade ɗum ko Allah waɗa ɗum e ɓerde maɓɓe yoɓe jiiɗa min kala komin mbaɗi ɓe daara sababu jiiɗi en no min jettalla min jetta leñol fulɓe fof kamɓe tan nawi ɗum fof wona minen hannde yeɓiyankoɓe moɗon noon nana jooɗi ne jeego mon e ñalawma juulde oɗo kali ɗum ko mbaddataɓe ɗo walla ko mbiyata eyyi ko wiiɗoɓe yoɓe jarto ɓe jaafo wadde ndewɗon eyyi surtout ɓe garta ndewnol o awa jarto aɗa koɗi frère mais d' abord yoɓe jarto ɓe jaafo kala jeego arandi minen komin mbaɗata ko yewɓe jeeru kamɓe mbaɗata commentaire te kala commentaire mbaɗaɗo emin jiiya so tawi commentaire pewɗo min jii so tawi commentaire mo fewani min jii te emin jarlo emin jafnoɓe taw won komin mbaɗi ko ngannduɗa wonani ɓe arrange walla welani emin jafno kono kala jogorɗon waɗde commentaire mo ngannduɗa fewani yiro numéro ceerno mum walla numéro jiiɗoɗa numéro Kalid walla numéro Amadou mbiyama min de ni jiirumi jambo waɗirni ɓuri annanɗo ɗum e commentaire uji ɗum ko parenthèse tan togoso wonno sa yi kadi ko waɗa tan wela leñol ngol ko mbimami nana ko tan kalis nanɗo équipe technique o nanɗo walla ɓe ne mbawi waɗa so waɗama tan wela noon tigi koyeɗin konngudi tigi ndeweten yidde ngannduɗa leñol ngol yiɗi ɗum Pindi TV kono jaɓɓi ɗum Pindi TV Amadou Diallo hannde on kaali ɗum jibini hannde lewru korka ko koyɗe mon daranino ɗon tournude galle Amadou Diallo noon faɗanoma hannde kono yiyaka ko saabi ɗum eyyi alhamdoulillahi rabbil alamina galle Amadou Diallo nana e lawol tarde ɗum tan ko montage o heddi seeɗa e pamani synthèse aji ko way noon kadi galle Amadou yoɓe paɓɓe facette goɗɗo noon tigi inchallah koyeɗin facette aji paami mi taƴani konngol ma ɗin facette aji paami hannde sabu galle Amadou Diallo yiyeteno ko e séquence uji ngannduɗa séquence uji ɗaɓɓi wonno Amadou séquence uji ngannduɗa ko mataw 7 minutes ene ko way noon ngol lawol on jokki on mbaɗi on jaññi on ndewi ɗum ha wonti série hannde te waɗi ɗum walla addi ɗum e ngal kaɓal koko jaɓa koko fulɓe notiti ɗum ko kono won banggue goto mo ngannduɗa ete hannde ma men dari hen woni ittude ɗum e séquence uji ɗaɓɓi ɗi arde e séquence uji juɗɗi ɗi beele wonino ko weeɓe banggal moɗon eyyi weeɓani saabu ko galle Amadou ɓen joni wattama seedi galle Amadou galleji goɗɗi dartinama hen yimɓe hesɓe wonɓe darti hen o wiide Kalidou Ndiaye alano e galle Amadou nan hen hande o artisaji goɗɗi noon hambayoɗi leydi inchallahu taala mi wontare ɓeɗe haala inde mabɓe ko surprise dinɓe ɓe mbaɗa anduɗa leñol fulɓe yo pat galle Amadou so Allah jaaɓi maɓe jogi ɓuuri welde korko ka inchallah Kalidou ɗum woni lawol gaddu noon aɗa jeeye galle Amadou Diallo ko mbawɗa wiiden hen eyyi c'est la première fois garmi e nder galle Amadou en tant que joueur min ɓooyi wonde e nder galle Amadou en tant que hakkillatagal par ce que ko même équipe ko production noon yarata noon ay lewru korka séquence goto dañmi hen par ce que ko noon ligguey yarata série jeewo kamɓe min ɓurnoɓe hen séquence uji par ce que ko min personnage o namdino oɗo lewru korka personnage o namnaki Kalidou série galle Amadou kadi ko noon yeehi ha fotama yañede dame udditama Kalidou sohlama hen
kaaliɗo ari par ce que kaaliɗo kono mbinumami tan ko woni koye contrat e Pindi TV te ɓeeɗo kadi ko he Pindi TV liggoto won Pindi TV so sohli kaaliɗo tan kala ko kaaliɗo noon no woppat ara notade e Pindi TV noon tigi ceerno Mody galle Amadou Diallo yaññama galle Amadou Diallo wonti hannde série mo ngannduɗaa ine fadeteno kono noon ɗo jooni ine heppa walla mbiyen ine heppana eyi hay minen tournuɓe ko min keppi aɗa tara min keppi emin nganndi to galle Amadou fuɗɗima dogde ma gorka yiɗi sabu min liggey baɗɗo fayida par ce que yaññama kedi te moyen aji kedi kewɗi mbaɗama heen manam so yalti tan maɓe nganndu ɗum ɗo kaali tigi waɗama heen temps tigi kedi waɗama heen a faami no Amadou Diallo haali ɗum personnage uji ɓeydima personnage uji namni ko kasino waɗama yimɓe ngari a suɓima ko jiɗɗa wona sabu casting uddita te casting heewano ko yiyeede e ko wayno théâtre uji ɗemde meɗen eyi joni won ɗum noon ko mbima ko waɗa minen ambition men minen gila min gara e leñol pula minen ambition men kala komin manam to niveau tolni toon min puɗɗoto min jaa minen ɗum wonno ambition men nande to min gari min tawi babiraɓe men noon mbaɗa noon berta sekko ɓonon tuuba ceeguiɗ minen gari min gara min berta sekko ɓe ɓonon tuuba ceeguiɗ min ƴettalono men min junnide même niveau yaha taw hay noko a faami joni a yiyat fadat Amadou Diallo orto tekke jooɗe jooɗono janna nen so wona tekke jannoto wona tekke janna neɗɗo ko wona tuuba seeguiɓe janna wona weñde pare janna neɗɗo ko a faami wonatu ɗon seeɗa kadi galle Amadou hon ummiɓe ha Gambi hon artiste ummiɓe ha Mauritanie wona haamo secret amen wona haamo secret o noon amen galle Amadou ɗum ɓe gari ɓe joué nder galle Amadou jattoɓe goto feewa bientôt une semaine ko gamminaɓe yofar ko reji ɓen Gambi nani faɗa Binta anne aɗa jeeya hende e galle Amadou Diallo kaali ɗo fof deeƴe kadi jaliide maɗa jali non mo jeeyano woni non malgré galle Amadou leydi séquence goto mais séquence o alhamdulillah sa wi dañani séquence uji kewɗi par ce que mbono waɗa programme e korka voilà inchallah mais hay ko yettere Kalidou ko jalta non ala probléme sinon technicien yi mbawani men hokkude seeɗa e série galle Amadou yimɓe ƴeewa ɗum seeɗa tan maɓe paamano ko jalmi ko en tout cas dal liggey baɗɗo fayida waɗama hen noon tigi ko liggey baɗɗo fayida waɗa hen sabu yiyama on dogni otoji jontaɗo galleji joɗɗi ngannduɗa yiyama hen oɗon liggey fof holno mbaɗɗon hannde ha jettiɗon hen no mbinomami ni tan ay liggey o so kalis no woodi ara mo mbiyowoma haala ko jiɗɗa mi tottuma on welli ko ɗa artiste yiɗi ko technique moƴƴo caméra ji leeri son leer fof nanɗo ɗum taki kala komin mbaɗi tan lewat lawol yon patta ɗo e une semaine pifta une semaine o wiñi série galle Amadou e nder Pindi TV inchallah noon tigi a série moon galle Amadou ma yiye e Pindi TV nani faade gila nden ha joni e nder Pindi TV no mbirumi tan a Pindi TV darani ko koyɗe hannde a haɓanade leñol a daranade leñol ngam faya yeeso kala ko yiyete goɗɗo ɓange film en série en tawa ina waɗa e ɗemgal meɗen woni ɗemgal pular walla mbiyen ɗemgal fulfulde sabu koko yaaɗiti ɗuɗoni hollitama walla commentaire uji so jeeɓama ma ande jaɓama e ɗo woni fof sabu on nani artiste uji ganduɗa gummima ha Gambi ɓe gummima ha Mauritanie ɓe gummima banggue goɗɗo e goɗɗo gari jeeyama hen wadde noon yaññama wadde koye ɗi tan konnguli haɗa en uddude émission meɗen hannde ndewonen mo gaddanɗen yeeɓiyankoɓe mi woppa tan gara e konnguli battidi eyyi alhamdulillahi rabbil alamina mbiɗa yetta ɓiɓɓe fulɓe fof mbiɗa yetta kadi sehilaɓam ko wiyata jibi orɗu bokum Aliou Dembourou Lella e Amadou Ba gorko mo Mamet e Amadou Kane gonɗo to Chine e bonon debbo moƴƴo woni Takko yelo Guidile debbo mo Havre kanko waɗa le Havre kanko waɗa mo dessinaire o Amadou Diallo ngantoro plateau mbirno Takko yelo Guidile tegi se ƴettanoma ɗum yewko jontaɗo waɗa yam mum mbiɗa wiyama noon jo juurmo mucci mi weltima no fewi mi salmini fulfo noon mbaɗi ɗo to Kalidou Ndiaye eyyi min ko wiide yoɓe jarroɓe jaafo fuɗɗori ko piini guila e Tawra Dia Samba en kamɓe fof eɓe jarro eɓe jaafo kala jeeɓowo piini kadi aɗa yarro aɗa yaafo
kono dokka kam minen mi yetta mi jaama par ce que arande minen ko min mbalno ko weeɓani il faut dañake sihiraɓe ɓe ngannduɗa eɓen caggalliɗe walla eɓen ɗo e nder leydi ɓe ngannduɗa eɓe ndimmaɓe korsinma te oɗo occasion tan dañta pour yettude mboɗo yetta hen waɓe no Eva Ndiaye mboɗo salminamo mboɗo yettamo Eva Ndiaye madame Silla toon to Paris mboɗo yetta kadi Houley Ba gonɗo toon to Cincinnati mboɗo salminamo no feewi no feewi no feewi mboɗo salmina la puissance peul mboɗo salminamo Mamli la puissance peul mboɗo salminamo no feewi no feewi no feewi mboɗo salmina Doro Congan seydam Doro Congan mboɗo salminamo no feewi no feewi no feewi mboɗo salmina Mama Yuma Aissa Ba Mama Yuma Aissa Ba mboɗo waɗi fayde kono toon to Philadelphie bébé Aissa ceerno Sérif Mouhtar Ba mboɗo salminamo Amadou Louti ceerno Amadou Louti Ba mi salminamo kala mo innani inde mum yonde émission o wone gerte tan kono kamɓe fof eɓen hakkillam mi salmini mi juurima Aissata Ndiaye amen mi salmini mo wima aɗa yarore yaafo e battini tawiɗo saaha muuri tawiɗo mbiɗi e usaji merci beaucoup amin aha haali ɗo debbo baɗɗo fayida debbo dariɗo liggotoɗo mo woppani ɗemgal muɗum woni Yuma Aissa Ba mo mbiɗa o saabu saaha foof liggey makko ina yiye darde makko e banggal rewɓe eno nanguidirta rewɓe kadi ina yiye no fewi saabu ko debbo dariɗo no fewi e ngal ɗum banggal te debbo dariɗo e oɗo saaha weɓani saaha noon e waɓe noon wadde saaha foof jarnode ɓene ina moƴƴe hen ceerno Mody eyyi Aïdara Aïdara saɗa yetto hen nden ɓerɗo kam Haydara mbaɗa yetto Daouda Dia mbaɗa yetto Daouda Dia min ceerno Mody Aïdara min mbaɗa yetta Daouda Dia eyyi mbaɗa yetta kadi yibbaɓe sehlaɓam e ɓiɓɓe fulɓe fof ceerno Mody Aïdara salminima on yettima mi salmini ceerno Sérif Matar Ba mi salmini Aliou Dembourou Lela sehlam mi weltima e makko no feewi e Amadou Tokorma Sine mi weltima e makko Amadou Kane e Amadou Kane e Djibo Oldou Ba ndesan e nenam goto biyeteɗo Mayram Sy oman États-Unis ko neɗɗo moƴƴo ko korsiɗo kam e Amadou Guissé ndesan omon France way ñande ko ɓuuri hawnade ñande texte men naati ko o noddat tan téléphone o haalta jale o jalo wiye ko ceerno mon Mama Demba o ko kanko ɗum ɗan no weeli mi salminimo weltanimo no feewi kala ɓiɗɗo pullo to woni galle mbimami a salminama oɗo guiɗile noon tako guiɗile borom kumtare welni ndi machallah ma salmina sehlam Cheikh Sarr kanko rewi ɗo te ko jono fode ka anda ko séréer sa o wona pullo a faami tete Aissata emin jetta jiɓɓoɗo aɗa jiɓɓoɗo ba to neɗɗo jiɗɗo Pindi TV mi haalanma kanko yiɗi noddude waɗa apprécié oɗo lewru goto te kanko omo jogui télé makko télé men te ila apprécié korka Amadou Diallo oɗo waɗa min calminoma no fewi wona haside noon tigui Binta annene de mataw fansuji puɗɗima arde machallah ako yettiraala no feewi surtout kadi Daouda Dia mbaɗimo remercier franchement parler et Amadou Diallo joom gallam Baba Daoud Aïssatou e kaali e mélange am Samba Gueye et an Aïssata Ndiaye et technicien et voilà remerciement à vous ko noon tigi koyɗi konngudi tigi min ƴetta on bandiraɓe e wiide on tan ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi amin cikki noon ɗo e boyde seeɗa moon jeeb émission moɗon galle Amadou Diallo walla mbiyen série moɗon galle Amadou Diallo mo ganduɗa ummima e 7 minutes fayi hande hay 13 20 ha 26 minutes walla 30 minutes koko ganduɗa yeyete ko avancement walla mbiyen ko taɓal ganduɗa en jebbi ɗum tawi yo Allah wallu Pindi TV ha wasa ruttorade hen caggal yo fof wat tan saaha foof koyɗe ganduɗa ko taaɓe paade yeeso wasa wonde taaɓe paade caggal ɗum noon ko jarnude tan technicien ji ganduɗa amin kuccodirno e mabɓe e wadde liggey mabɓe ha mbawon yebde mbawon weltade ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno addande on hande plateau mon spécial dewdel faade e tan lewru korka e nadde kadi e galle Amadou Diallo koyɗi konngudi tigi min tototo on aadi saaha goɗɗo min jaaduno hen ko Amadou Diallo mo ganduɗa on kettini ɗum mo ganduɗa kanko woni Kalidou Ndiaye e kadi ceerno Mody Aïdara kono kadi e Binta
wala pronde Binta Coy Seydi Coy koyɗi konngudi min mbiyata wona gongol so wallahu lamɗo